keddono ko dernier orateur kono hade men yettade mo yettini lulal kono hade men yettade mo Djiby Seck ne yettina nelal oɗon gaddi jeeji Daouda Diané keewi ɗo jeeji Daouda Moussa Diané keewi wuuro he e nder majji jeeyo fedde fulɓe tokosere ne hen e nder majji jeeye fedde fulɓe tokosere ardinde ko mana ko Mayram Penda Thialel ene hen Mayram Penda Thialel e Coumba Dieynaba e délégation mabɓe Mayram Penda Thialel e Coumba Dieynaba e délégation fulɓe tokos kamɓe fof ɓe calmini Daouda Dia Daouda Dia ɓe mbi kamɓe fof ɓe calmima ɓe mbaɗi luyal ngol noon koye dow inde Mama Houleye Sall ɓe mbaɗi nellal ngal noon koye dow inde guiɗo ma sehil ma Mama Houleye Sall e joni noon joni paaɗen koye dernier orateur paaɗen koye dernier orateur mi wi o wi parti Daouda Dia o parti Daouda Moussa Dia caggal Benno Bokk Yakar caggal Benno Bokk Yakar parti nafoore départemental o parti nafoore départemental tawi ko poolel jogui groupe WhatsApp ene jogui groupe WhatsApp ɗo wuuro ngo fof hawrata ɗo wuuro ngo fof hawrata innira ko nafoore poolel innira ko nafoore poolel nden nafoore nde ɗon nafoore poolel ɗum tagi mbiɓe Daouda Dia ɗum tago wima Daouda Moussa Dia kala responsable gonɗo ɗo kala joom waare mawde kala joom waare mawde wonde ɗo mala ranere ɓaare no kalanmi nde sakkiti ɗo ko deede men moodi kadi nen tan ndew haala sakkita ɗo ko moodi mana Ousmane Danga Aïssa Pagnel ɓenne mbañi buubu gurnankoɓe te kaawi ummi gila galle munen arde ɗo ene ummi ko gilla galle makko no arde e meeting ma he ɗum firti ko joguiɗa ɗo ko ala datti cakan firti ndeke an ko joguiɗa ɗo ko wona cakan ɗum ala commentaire dardu guiɗima tan ko an kay a faane guiɗima tan daara nden nafoore poolel nden ɗon nafoore poolel diaspora e wuuro ngo diaspora e wuuro ngo minen fof min kawri min kawri so haalni poolnaɓe ene jaaɓa so haalani poolel naɓe ene jaaɓa so wi eyi ko eyi so wi eyi ko eyi so wi ala ko ala so wi ala ko ala holi on Samba Alassane Gako mi Seydou Kariji ko danga kange kewko coggal kaydi maɗi jaalo falani mbaarago